assalamu alaikum mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayawo Piindi TV on calminama moni fof e inde mum e yettode mum an andi to gonɗa e to gonirɗa fof wantoro to tawima ɗon salminima calminaɗi tedduɗi gonduɗe e nedi caggal yettude Allah noon e julde nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam en garti kadi e yewtere men mawde nde yewtere men wonde fayda nde hono comédie show taw ko ɗo tan e nder Piindi TV hande kadi en gaddi ndanan goɗɗo debbo pullo goɗɗo jontaɗo e nder leñol mum on wiyete ko Sokhna Faty Adama iɗi babbata ko ruuba walla mi wiyama Sokhna Djiby Djoumel o yewaka noon par ce que mi waɗanimo hande surprise baɗɗo fayda mi addanimo Amadou Pullo walla mi Amadou Pullo gorko mo lumbel laana hande ari ñamtude émission o nde wonno sa yi tew tan honko maayi somi noddi Sokhna Ba mi addi Amadou Diallo mi fawi ɗum sara makko hay goto wiyata kam ko mbaɗɗa ko a fatani wadde ɗum par ce que ma tabarkalla machallah on toɓe ndewdi to heewi donc mbiɗa foti wadde ɗum haade mi nadde banam gorko o noon mi tottat koɗo men salmina bandiraɓe Sokhna Faty Adama auzubillahi mina sheytani rajim assalamu aleykum bandiraɓe wiyoɓe mbimi e wimi e wimami ɗo gonɗon eɗo gandirɗon goto kala ɗo salminte welto ɗo mi salmini ɗum e caggal yettude Allah noon e julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam en jetti sababu o saabu mbo yettani sababu yettata Allah sababu o ko Aïcha won a addimi ɗo hande e Piindi TV c'est la première fois garmi ɗo e Piindi ko sababu nde Aïcha won addimi ɗo e miɗo welti hen noon no feewi saabu ko miñiraɗo moƴƴo rutti kadi o waddimi kadi banam gorko o sehilam mo ganduɗa mo ndewdumi ɗo heewi nde wonno sa ƴeewi e YouTube o tan ma yi toon golle amen nde wonno wonko ganduɗa kam so waɗama tan nannama e YouTube ɗum majjata mayra ila yawmi dini ɗum noon ɓe weltima nde mbadduɗami Amadou Diallo plateau mi salmini dendagal Piindinaɓe e technicien ƴi e kamɓe kala hay goto mi woppani bisimilla ma Sokhna Ba bisimilla ma no feewi neɗɗo kam bismetake ni e galle mum kono ko ha ɓeydo welde tan bisimilla ma Amadou Pullo wallahi Allah salmin bandiraɓe ɓe jewni noon par ce que min ndero balle fayi ɓe Aïcha to Amadou Diallo woni mi Amadou Diallo nan tan e programme hoore mum hande noon mbimi a arat par force nanɗo salmin bandiraɓe ko kamɓe jewnuma eyi aousubillahi mina cheytani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amin Aïcha won mi salmini ɓiɓɓe fulɓe foof mi salmini kala mbiyo mbimi e mbimami kala ɗo mbawɗa wonde e duude baba Adama Amadou Diallo salminima mi salmini kadi technicien ji men wonɓe ɗo e Piindi TV mi salmini banam debbo Sokhna Ba mi salminima an Aïcha won merci beaucoup a jarama Sokhna Ba hol gonɗo Sokhna Ba mbaɗon min woni Sokhna Ba wallahi majje ɗon tawte ɗon non emin jiiɗi andude hol gonɗo Sokhna Ba to Sokhna Ba jeeya e Sokhna Ba tawi ko gamowo walla sokhna ko naalanke jimowo walla sokhna ko moggiyanke holko sokhna woni hol gonɗo Sokhna Ba eyi Sokhna Ba ko debbo pullo jeeyaɗo to gamaji saare e jooɗiɗo ɗo e Dakar walla mbiya jumdonde ma sentoro Boulal Maysa Ali nde wonno mbo winene fof wiya baba eyi woɗɗani leeraɓe woɗɗani joyre taka joyre fof mbaɗa yiite toon nde wonno ɓe mbi so neɗɗo dañi leñol jaajgol tan ne wawi jeyde to woni kala eyi Sokhna Ba ko Dakar jooɗi ko artiste comédienne en même temps animatrice radio e télé fof wallahi Allah joni dal comédien ji fof ko animatrice uji en yo Allah faaba Sokhna fo wuro ngo ñanoɗen ha mam Adama mofti omo ha hitande arti no wuro ngo wiyete wuro amen cahle taɗam ko koolaɗo mi resnimo omo Adama Diallo ko seede hitande ha dartima wuuri gartum mbiɗa yeehi jiyarti janami Allah yurmemo min keddi ome joni noon ƴettumi bagage o fof tottumi tanam mbimi yo mofti gartumi tan o yaltini bagage o wi kam da o tottimi mbuuso mbimi ɗum ko woni o wi omo eɗen jaaduno a yejiri Adama Diallo e Aïcha mbi la ilaha illallah omo gila rawani haɗo wi wona ko desdal ko kaaki janane kay ka desdal tan o mofti mbus omo rawani ha rawani arti min garti ziyara o wi mbus omo o nani matam wonde rafi hakkille seeɗa mam Adama min calminima de passage Allah jurno mam Adama de moƴƴina battane mba kono Sokhna Ba
an holon turum gonda min non mi haalanma no puɗɗorida émission mo welani par ce que mi garɗa ko aɗa waɗa ni non min ko comédie show noddu non min joni komi kewɗo faarude mi yi ɗum joni noon jinmi ko guitta faaro ha laaɓa kalde de bandiraɓe aɗani hitande fo eko kewata 2020 yawti 2021 o ko faaro gadduɗa Sokhna eɗen gandodiri de wat frisa ye liɓi anduma ndo eyyi Aissa mbiɗa hol turum mo gonmi mo yettani sababu yettata Allah fuɗɗode Sokhna ba fof ko e pengal Cheikh Oumar Tall toon janggannomi Pulaar jami ha mbattumi jangguinde somin jangga Pulaar semaine o fof min janggat mercredi min mbatta ko resde pinal jime e jimmi eyyi pengal Cheikh Oumar Tall toon gadorimi amin mbaɗa jime jimdi Abou Diop mawɗo galle o noddi kam mbi kam Sokhna ba jinmi ko gara gona jimowo par ce que wonɗo tan ko acca weele yimoɓe haal Pulaar ɗum ko holon ane mi anda ane o so Allah kono ɓooyi o wi kam ar min pormuma gona jimowo mbimi Abou min miiɗa yimde jinmi wadde ko théâtre par ce que jimri ndi sa ƴeewi hay sen ngala rewɓe won worɓe wonɓe hen Baba Mal nanɗo nawi leñol ngol e jimri to woɗɗi mais théâtre o hande mi yiyani fof debbo mi yiyani fof troupe théâtre Pulaar gonɗo ɗo henne eyyi ko ɗum jinmi wonde somi dañi minnene wooda ɗo daranimi leñol ngol ha théâtre o wooda ɗo yetti ummimi toon min mbaɗi créé troupe goto no wiye hujja leñol min e Baydi Ba hande maire Gounas e Haadi Hamadi Gadji mi salmima au passage min mbaɗi créé hujja leñol min gummi hujja taw won troupe goto wonno Pikine min mbi pourquoi pas ɓayde minen foof ko fandare amen ko wotere yomin ndentu somin ndenti min porma troupe goto min ndenti école 6 ɓe goppi inde mumen ɓe ga goppi inde mumen min mbaɗi foire pinal ngendi nde min goni foire pinal min gon toon hamin dañi min mbatt toon 2 cassette Allah waɗi min gummi toon min mbaɗi pinal e ɓamtare ɓe ndiddi on goddon pinal eyyi ɓe ndiddi min eyyi diɗugol ngol noon neɗɗo fof ne yiiɗi riddirede noon par ce que a riddama tan hankkandi elle ko ɗum fadano min mbaɗi cassette Ceerno Demba woodi ko ala fof mo nanani Ceerno Demba ɗum hokki amen beuse anduno hen ha hande koye barke cassette Ceerno Demba min jaaha par ce que sa nani mbaɗa wiye Bojel haadi gajo no wiye Demba ko ɗon ummi mayen gar hen Sokhna inchallah joni wadde an aɗa jeeya e rewɓe adiɓe darnude mogo Pulaar mi wiyatade mi jeeyaka mi wona min adi par ce que ndulumaji naɓe gadi wadde théâtre Pulaar cassette kamɓe gadi wadde cassette Diaré Diagne en kamɓe mbaɗanno RTS théâtre radiophonique mais cassette théâtre Pulaar amin jeeya adiɓe ɗum ɗo wadde mais hay somin gadaki yaltinde par ce que cassette amen momin mbatno adan foire pinal ngendi wiyete ko ɗangal Samba nde min waɗi ɗangal Samba Tafa Ndaw mi salmima au passage Tafa Ndaw ari Ablaye Diallo waddi min présenté min dokkodir rendez-vous école 6 mardi o ari min kalde makko min donki famodirde e makko o ummi ɗon o fayi Keur Massar o waɗi pengal Abou Diop a faami ɓayde noon kanko ɓuuri amen moyen minen amin jogui produit amen mais min ngala moyen min donki bomin jeeyi ɗum wadde joni an ko dewgal wawdere wadde adi yaltude cassette oyo no wiyeteno Demba e Bojal Ceerno wona dewgal ko dewgal endam wonno wona wawne dewgal endam adi yaltude Ceerno Demba dewgal endam ko foyre min e miijam e sikkam cikanomi ko an woni debbo gadiro wadde théâtre Pulaar e nder Sénégal ɗo noon nder Dakar bo mbaɗa sikki de min woni debbo gadiɗo wadde théâtre Sokhna adduna yo goɗɗo ara adda preuve tan min mi addi preuve yo goɗɗo ara adda preuve par ce que Tafa Ndaw nde yahata o yejjiti ane yaggata ane min hay sa namdimo kirtima hanki mi anda anani mais mbaɗa andi kam nde Tafa Ndaw arata nde amen hamin donki nanodirde nden ko minen tan gonɗo troupe théâtre Pulaar après nde o ronki nanodirde amen noon o fayi Keur Massar ɓe mbi pourquoi pas ɓe mbaɗa pengal ɓe mbaɗi pengal mabɓe ɓe tourni cassette mabɓe nden wonde ɓe puɗɗi tournude kamɓe Korka en mi salmini Korka au passage de passage mawniraɗo baɗɗo fayida o wi ko jewnuɗo Piindi Amadou Diallo mbiɗa yiiɗi kaala e relation ma e debbo pullo jooɗi ɗo boyoɗo baba o wiyatako debbo pullo wi tan boyo boyo ko heddi boyo eyyi Aissa sa namdimami hakkudemi debbo pullo mi woɗɗo yadde
mi taƴatan to raɓɓiɗe haal l'essentiel wajo wino ko so anno ko gandanmami ko kono minne ko gandanɗami ko haal ko moƴƴi ko tan ande ko haal ko moƴƴi ko tan eyi o min gandodiri koye pengal baɗanagal Pikine ɗo dental pinal Pulaar enen fof toon gandodirɗen toon gandumami toon gandumomi min gandodiri kadi o woni neɗɗo mo gandanɗa ko neɗɗo laaɓɗo reedu jiɗanɗo yimɓe fof o yi kam toon garmi toon komi kesso hayso ɓiɗo wawi ko mbaɗani komi e hewɓe ganda so ari yimɓe tan aɗa woni kesso a moftoto omo darami amin juuda min mbaddi grand théâtre première édition deuxième édition o tawaka taw kanko woppi kala ɗomin jooɗi oto moggo haala ka o sohla ba ko kewɗo bone kewɗo histoire ngel so ngel renakimi ala ɗon ala non sohna mi wiyani sohna kewɗo bone wiyani sohna kewɗo bone a faami ɗon deuxième édition taw kanko woppi heddi minen ha Allah waɗi kanko mo tourna cassette makko goto yo yaw noon on invité mi non faaro ko sohna wima joni 2021 ko faaro komin addum faaro accu amin min relaxa joni noon sohna invité mi e cassette mum kadi haalnimi ko yooɗi wi kam tinno ko mbatta ko aɗa jogui hen tawa aɗa wawi ɗum aɗa jogui tawa muusi men tan Amadou Diallo ko gueɗel sinno ko nde kasitaji jaari nde kasitaji tournete neɗɗo daña hen o hande mami wat feere ha daña hen hande oto walla galle aɗa on no laaɓi reedu ɗo min gandodiri min jawodirani ha Allah waɗi hande min mbiɗa innirimo ɓiɗɗo nana galle ɗum noon ko banam debbo moƴƴo aduna noon ɓe kaala ɗum ga tan ɓe kaala ɗum kono min e makko omo andi min garandira ɓerde bonde heddiɓe noon yimɓe ne keewi haal hande soɓe jii Amadou yeehi ga tan walla waɗi mbiyat mata ko kaɓɗo sohna amoni min meeɗa habde hay so yi am ko muusimo kanko o noddatam téléphone billahi wallahi o haal men Amadou Diallo ɗum ɗo welani min aussi noon ɗum noon kereje ala hakkude amin haare ala ko banam debbo moƴƴo ha min goto ɗum tahi noddumami garɗa ɗo ɓe mbi noon maayo waɗi ndiyam min honko jinmi haalde hen ko heewi ko haaloɓe Pulaar mbiyata wawi waɗani hoore mum ko min hande mbiɗo jogui ko kalme oɗo ha heewi hayso tawi mi adoraki haalde ni komin jeeyi émission am mi noddimo mi addimo mbiɗo jogui ko kalme oɗo debbo ha heewi par ce que min hande somi jooɗima ɗo wadde théâtre walla mi waɗa ko faate ɗum ɗo foof ko o woni référence am e théâtre mi hunani ɗum haalde hay nokku mi hersani ɗum haalde hay nokku te kala to jooɗimi mi haalat ɗum oɗo sohna ba oɗo kadi Allah ne waɗi omo hecci kam duuɓi kono Allah ne waddi kam e makko billahi wallahi wa taala haydara meeɗa wonde hakkude men so wona ko mawnam nden o wiyatno ko min woni kodda yummaɓe minen jiidi yumma e baaba ala fof to min jaadani ala fof ko min baddani oɗo debbo premiére cassette makko mbo wiyata Demba e Bodialo on jemmi nden komi juddu jeeri mi wawa hay haalde Pulaar la mata natti wonde juddu jeeri joni ala joni an sohna an mbiɗa gonɗa joni ko pinal e ɓamtare min eyi mbaɗon pinal e ɓamtare mbaɗon Demba e Bodialo ala sohna ɗum wawa wonde eyyi ma sa namdotomi tan holɗo ɗum wonirta ala mi wiyata ɗum non neɗɗo kay so wi woyi heegoy haɗa ma iɗo rongo lokoma fof ha ganda to faade haalto fa min ɗum won mi jaɓani pinal e gonɗa ko pinal walla gonɗa ko pinal e ɓamtare jibini Demba e Bodialo saabu nde min gonne pinal e ɓamtare min haadi gaajo ɓe mbi dendal no weeli kono ko dañanɗa hoore ma kadi ɓuuri saabu neɗɗo galle baba no weeli ha maayi kono galle ma mo jeeyanɗa hoore ma mbaɗa sikki ɓuranma galle bama min haadi gaajo Allah no waɗi komin yimɓe nanodirɓe komin yimɓe famodirɓe guila min puɗɗi e gollal ngal ha joni min mbi pourquoi pas en mbawa wadde mbaɗen créé hunde nde ganduɗa ko Demba tan e Bodialo ɓaadi ille men ɗe jeehi to en jettaki min mbaɗi créé mais min jaltata kadi pinal e ɓamtare par ce que min ƴeftat yimɓe so min mbaɗa créé min gadda kalis min tourna mais ko yimɓe terɗe pinal e ɓamtare min ƴettata mais watte hen ko production Demba e Bodialo par ce que minen jeeyi ɗum don on kay sohna ko onon mbaɗi troupe amen o pinal e ɓamtare saabu min kam oɗon gandi kala to jooɗi mbiyanmi min ko pinal e ɓamtare najo ko onon mbaɗi min noon Demba e Bodialo pinal e ɓamtare mayani kay maayi sohna wi wadde an jeyɗa tan koye Demba e Bodialo minen jeeya pinal e ɓamtare pinal e ɓamtare mayani te mayata par ce que aɗa andi ko warata neɗɗo tijani an hande maayi koɗo mayani par ce que golle mum e balle mum nan ɗo
pinale ɓamtare adi ɗo wadde créé mémorial Tidiane ande mayde adi ɗo wadde donna e naɓe naati nde waɗan ɗumen programme kala ko daña hen ɓe mballita a faami pinale ɓamtare chaque 1 an ina waɗanno organisé jamma pulaako a faami pinale ɓamtare nde watte ñande premiére réunion maɓe waɗaya ko Méti Sakana Cheikh Hamidou Kane ancien ministre kañum woni parrain fedde nde Ousseynou Ba yimɓe fof ene gandi ɗum kañum wonno président Bocar Gorbal joni ɓennene kuccam ɓennene kuccam joni an ha joni aɗa lutti wonde mogiyanke walla koye animation ɓurɗa badde base par ce que min mi wayri yiide kasen made Sokhna elle joni faaro ma ngo ka jaltinda hen mogo ngo ha laaɓi non par ce que ɓe mbi so jubbol lamminima ne pinɗa fawuje maggol nebam min e théâtre bin woni koye nder ƴiƴe mam par ce que mi meeɗi wiide ko fuɗi eko takki jiida woodi yiiɓe hen koye mumen mais kala to jooɗimi e plateau mi wiyat ɗum ko fuɗi eko takki jiida min théâtre fuɗi koye am fuɗi par ce que sa yeehi gallam walla galle amen ni sukaɓam taniraɓam fof koye ndin neeri mahmi ɗumen no heewi hande gonɗo ɗo mogiyanke koye mum tan haaɗi mais min galle amen fof ɓe mbani ham mbiyata ko famille audiovisuel wallahi Allah wadde noon min théâtre mbeɗa sikki hay somi woppi mi woppani par ce que mbeɗa jogui relève mbeɗa jogui sukaɓe ɓe ganduɗa hande kala ɗo ɓe daari tan soɓe mbi ko ɓi Sokhna Ba ɓe mbattaki présidente par ce que maɓe gandu o yaɓɓi koye koyngal yummakko Amadou Diallo mi arta ma min mayri yiidema e ceerno anne holko gonɗa e dow mum on mbayru noddudemi tan min kam hay nokkumi ha mbeɗa ɓiɗɗo mbuɗo ko yiloyno kalis ka jiloyno joni watta ko tourné ji makko kanko tan e ceerno Mody mi yiitiɓe 2 personnes ɓe mbatta tourné ji mabɓe hande ɓe ndema ɗo ɓawa janggo hande ɓe ñalla ɗo ɓawa min meeɗa hade tourné 2 personnes minen tourné groupe min mbaɗa jillo Amadou non an 2 personnes o min jahani tourné min jahani tourné min jeeyi tan ko ha Jolof ɗo tan daara Jolof kam nakare nane neɗɗo watuma mbiɗa salmina ɗon a passage ceerno Bocara mbiɗa salminamo no feewi koye on tan min jahata nakara ɗo kono min jahani joni Sokhna Ba aɗa andi concept émission o ko comédie show joni an holko guurɗa tan ko jalni ko ganduɗa tan an a wuuri ɗum ko min kam mboɗo andi hande so mboɗo haala ɗo affaire uji ma ko ɗo ñallanmi par ce que holko gandanmami ko heewi sa paari kaala eyyi joni haal ɗo affaire goto tan dabbiɗo ko guurɗa ko jalni ay mine wallahi ko gurmi kono heewi ƴettere gotel tan min ceerno Demba nde min jeehi France nde min gummi France amin paye Belgique min jogui piisuji France min cikkanno ko somin jeehi Belgique ɓayde ko Europe tan no waɗirna Union européenne ni ɗin ɗon piisuji ne fonctionne toon min jeehi min tawi piisuji fonctionne ta toon bomin noddato mi ala piisam yahata piis haadi yahata ina toɓa min dari tan bomin mbi he aluɓata min nodda fo mi non ɓe koolaki par ce que haadi nan waɗi waare mum ɓe cikkata haadi ko terroriste haadi ha ɓoyi haadi wi kam argay no mbatta mbi o wi a natat ɗo henne a natat ɗo e nder ɗum ɗo cooden ɗon café codnami ɗon café o funti kam ñande hen Demba funti Bojel codnami café sa sodni kam café maɓe dokku en nodden téléphone nan jogino 5 € coodan momi kas café mi téléphone non min ngala téléphone min jalti bowal momin dari tan momin birti fo he s'il vous plaît alugo ha min téléphone wiya ala joni tekono ɗon kono Sénégal wayni joni min gummi ɗon min jole bis min jole bis amin jaha min mbi yomin jaha mi anda hol toon haadi toon ina heptini toon so min jeehi toon maw andu on ɗon to woni ma jaati on andi jaatigi amen o min jole bis tan mbeɗa jogui sac mbeɗa waɗi molf mbeɗa murni haadi no jogui no waɗi ɗum ɗo mum no waɗi jallabo goto min joli tan bis o wanni feɗen tan mbimi ko ya Mouhammed tan bis sarodiri yimɓe hondogi on dañi bone yimɓe hondogi tan haadi soleres bango telli mbeɗa yilo haadi won tan deg haadi no less wona goto ɓe cikkanno sac mono ko maaro ko bombo cikkanno ko bombo woni hen eyyi joni an haal ko gandandama min e mbuɗa haala ala min kam meeɗi arde galle makko taw mo nehi ɗon mbaalu debbo joni noon omo jogori defde macroune kay omo fawi macroune ɗo omo sooɗen mbaalu ngo ripas quoi macroune o e mbaalu o macroune o e ripas o no woni ɗon musuɗino ko ɓaleeji
joni noon tew kay nana nder ban heddinan ko macaron aɗa soore hano wi debbo mamma o maya wat macaron o e barme on ari fayodiri ripas o e macaron o ƴettiri noon mbus tan yonko e bande ko mbus ripas ñanen sinnata wonano ko sehlam nen jaljallo ɓoorat babaɓe ñanen kay ko mbaalu ngu hirti sos ripas kamɓe kay min mi ñamata macaron ni o ko waade wi ko sumala wahe limala kamal yo wahallin ko kamal haala o min meeɗi amin jaa min e makko min ngari ha Texas ko min dari on to min jahanno fansi amen goto invite no amen min dari ɗon tan woodi telliɗo e taxi tan joni noon ijam mona Ama Diallo mona Sokhna Ba tan min mbi kañum kay bon min mbaɗi jokkodirde mon on dokkata kam numéro on Ama Diallo Sokhna tottuma mbimi ala Ama tottuma wona Ama Diallo ka nanndo ko ngannduɗo wona Ama Diallo mbimi tottuma ala tottuma mbimi tottanimo min dari ha ɓoy tan wanni wat junngo e poste tan o yaltini kalis tan min jii Amadou yi ujunaji ɗi tan Amadou wimo jëlal 618 650 jëlal 658 66 tan o haali ɗon kay o ƴetti 10 000 bon nde he Ama Diallo wimo bon an holto koɗirɗa mais ko 10 000 alay sago alay sago onon ko daari France ko min honko ciftormi France min gartalam France wonno mi yiyata bindi yero en gaddimi tan hay embarcade to yite kam France naɓe nana orli ɗon diwranmi pour le moment ante bagage mo peesa joli hande bakkimi sakko selam noon ɓeɗon noat fimam jortimi ɗo noon mi anda holto paami aɗa andi ndeke ma jaa ha 16 to avion mon dara toon waɗi 16 uji mum joɗɗa ɗon ha avion waɗe rappel joola aysa 17 heures nanmi aéroport France ha 20 heures ɓiɗo ɗon ko yitude salle d'attente mbiɗo yillo mi yaha ɓoymi fof mi holliɗe ɗo Allah ɓe mbi sarde dogor ɓuuri mawde mbimi ɗo de so mbi isa séri mi tinata mi ngabba ha ɓoy mi yiya hooram less e Amadou ɗo a ngabbinɗo rewɗo ha ɓoy Allah waɗi mbimi mada tubakel tan no ya ceker tan mbimi madame pardon tan wi question ou bien mbimi woyi question kay tan o ƴetti biye am aɗan ɗisete ɗum ɗo e passeport ma tan o ƴi Casablanca mbimi eyyi Casablanca de min ndewno o wi on fond mbimi fond o wi tan jaggumi bedda aysa Allah wallimi kam hedde 20 heures pawɗe jiitumi avion am joni mi ndeke aɗa andi avion kadi kalanmami ko gonga de waɗi ko 6 uji ɗe goto fof koye place mum wayano bis uji ni a yidaki jolle tan ndeke to garɗa fof joɗɗo ƴeewi kono aɗa andi waɗi ko 15 A et 15 B gano waɗi 15 gano waɗi 15 min ganmi 15 A tan jooɗi ndeke biyam waɗi hen 15 B pour le moment jooɗi noon hoddini ha feewi tubako ari tan wi kam monsieur mbimi woyi hoddini mbimi woyi o ici c'est mon place mbimi an fenata place ici ɗo ko min 15 c'est moi o deƴƴa kadi o moosa quoi mbiɗa andi ɗoma andi o anda o moosa seeɗa kadi o darta ɓo hayde 5 minutes o wiye monsieur si c'est mon place ngel de Allah yo Allah danname bone ma so place ici c'est mon place numéro am nene 15 o wi pardon tan o heeɓi numéro o ƴeewi o wi kam oui 15 mais c'est 15 B o tottitimi o joofi A o wi regarde ça c'est 15 A c'est moi 15 B tan ngañum mbimi tan ɗum haali gonga ndeke beede ga heedi kam ñomtimi seeɗa te min mbiɗa andi no waɗimi no mbanmomi sino min wano noon min ceernete nder avion ɗo ɗum ne ko pullo mon waɗi ɗum e nder avion Allah e mum wonde jontaɗo haalnam kuccam projet ma holko gonɗa e dow mum oɗo saaha eyi Aïcha ɓe mbi gosoraɗo kam tampata e lawde saabu neɗɗo kam sa wi aɗa yiiɗi hunde tan alay saago jogoɗa gasɗe kewɗe wonno ɗo adan ko kasetaji brique yeehi gadduɗen CD yeehi hande ɗen torni keleje carte mémoire uji eyyi wadde Sokhna carte mémoire yeehide e keleji fof joni ko woni jonɗen koye jamanu joni YouTube fo tan sa yiiɗi moftude kaake ma waɗ ɗon walla jilɗa dexidire eyyi eɗen nayi projet ji inchallah ɓoyatama on ji Sokhna Ba e facette goɗɗo nanta min hen tan seeɗa anne kadi wasa wonde surprise non par ce que ɓe mbi so yimɓe gandi to paɗa yettoytako voilà ɗon yimɓe ndi on ɗon jamanu haaltan enen fof kadi ma en jii hen koye men par ce que Sokhna Ba kala ko dañi mi ñaagui Allah rendude e comédien ji kala ko jogormi dañde komi rendani e comédien ji banda men wota Allah hokkam ɗum wala emin gandi Seydi Ba nde wonno jawwoto senglata kadi haalde moƴƴere bandum usata e moƴƴere mum haydara eyyi Ama Diallo haalinani e am
kono ko haali ko fof woni ko e makko nde wonno mi janginaani mo théâtre min potti koye dental nde min potti e dental nde mbimomi Ama Diallo malgré a tawi cassette natti nafde kono aɗa jogii talent te sa tinnima ma ñaam hen arsige ma a faami kala komo waɗa so namdimami somi wimo waɗ o waɗa somi wimo woppa o woppa ɗum ɗon kanko wela ɗum par ce que mi jibinanimo mi jangguinanimo a faami ha Allah yettinen ɗo hande walla yettinimo ɗo hande eɗen ñaago Allah yo Allah ɓeydu ɗum yo Allah yaw ɓeyda a faami ko haali ko noon ko gonga par ce que mi sa are wuuro a tawi mo innirɗa e innirɗoma holen mo poɗɗa jippade jippummo innirɗomo par ce que aɗa laaɓa on no yidma haw ƴetti ɓi ko innirimi wadde min mi ala jobdi makko ɗo haydara ala ɗo kadi meɗata wonde ɗo inchallah par ce que neɗɗo foof ñagoto Allah ko dañde a haali joni pinal e ɓamtare a haali Demba e Bojel pinal e ɓamtare ko dendal Demba e Bojel noon komin jeeyi eyyi kankone mata ko ɗum ɓe mbi ko haajuji ceernata yaadiɓe kono hatta ko wonno ko ɗon nan ɗon nde wonno sabu am famde min arjiga mo hay goto wawa ɗum ñamde kanko arjigue makko mi wawa ɗum ñamde to woni foof goto e amen tawoji ɗum wadde noon taw won haalannoɓe yoɓe gandu kam haydara ala ɗon ko haajuji tan ceerdata yaadoɓe ndeysan Allah jarama a jarama Sokhna Ba ɓe mbi noddude noote ne weeli sabu mbiɗa wawno noddudema ma sa notademi kono no garɗa notoriɗa kam ni mbiɗa welti hen kadi ka mawnam ka sehilam en kumpodirani kala ko mbaɗanmi junggo ma nan hen kala ko ɗeɓɓanmi junggo ma nana hen en kumpodirani ka mawnam ka sehilam aɗa jogui jotam aɗa jogui hammam haajami hammam fof aɗa jogui ɗum machallah ko mawnam ko sehilam ɗon tan mbawmi hadde somi wi mbiɗo waɗa huusa e makko tan hande mi ma wonno émission o yaade te mi yiiɗa yarano min ɗon komi hol ɗum ma konko mawno ko seynuma min komi hol ɗum ma yo laab tan ayi ɗo ko piinina fof nan keeɗi en honko tumbuɗen enen ɗiɗo honko gonɗen dow mum kono jiɗmi kadi parle la ɗeɗo balɗe ko mine makko mbatta gération jiyannomami leerde ni kanko jogui kam ɗeɗo balɗe ko kalɗa ko ɗon en emi ɓeydat hen seeɗa tan sabu min wona kecce ndendini en wallahi Allah ko Hawwa Samba ɗo ya jagge junggo ma wi kam Sokhna Ba kalif ma Allah Aissa Aissa ɗo wawi wonde fof so wi ko min Sokhna Ba gondi walla mboɗen galle Sokhna Ba en so woni toon yontere yumma ko watta enquête namdata ko makko te kalif Allah yumma weeɓani ko ɗum nangguirmi Aissa wallahi Allah kadi ko miñiraɗo belɗo farnorade sabu sa yimo waɗ omo waɗa sa yimo woppa omo woppa min noon so tawi a disnotomi mi haalanma ko no jiirumi ni ñiraɗo belɗo disnade belɗo haaldude wallahi Allah neɗɗo ne haltine ni tawa waɗa tawa jaggani kala eyyi joni wayno bandiraɓe mi yetti Allah mi yetti kadi yeɓoɓe Ayaw Piindi TV foof Amadou Diallo salminimon juurimon mbiɗa salmina noon sehilam guiɗam ceerno Bocara to lumɓe to Nakara wuuro Dialluɓe gorko moƴƴo kadi gando ndanan Karay Siré mi weltima no feewi no wayno bandiraɓe eyyi mi wayno bandiraɓe ɓe tan no mbiɗa ni mbeɗa salmina dendagal yeeɓiyanke sehilam guiɗam hono ceerno Oumar Soumaré gonɗo toon to Belgique mbeɗa salmina kadi nenam Mama Meram Fall neniraɗo jontaɗo belɗo farnode ne mama mi salminima mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini kadi ceerno men ceerno Bocar Alpha gonɗo toon to hoore fonde eyyi en calmini Amma Ba aussi gonɗo toon to Belgique vraiment mbo limi jumɓe ponmi salminde ɓe toon foof ina keewi kono hay goto nde woppani kala komo haalani kañum gaddorimi eyyi ɗum noon en jetti kadi en calmini technicien ji men mbaɗɗi fayida ɗi Aissa kadi mi yettima encore une fois e invitation ɗo mbaɗa ñaago Allah tan yo Allah waɗ ɗum ɓuural mbeɗa wima tan bonne continuation merci ma chérie mi weltima eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe muɗo yo on Allah jarama on jarama en jetti Allah noon en jetti équipe technique balluɗo en ha golle ɗe laati hono Ndeye Fatouma Sali ina wonde Thiatou Walo e Amadou Touré Toulay Dia dendi guelam ñaamawo ñebbe haali gogo Toulay Boubel jom Toulay Boubel ne tawa jonde nde eɗen calminamo no fewi kanko kadi muɗo wiya bandiraɓe ɓoyata haydara ma en bismomo ɗo e plateau o oɗon mbiye kala ko haalaɗo ko fewani gandon koye wona ɗum wonno fanare nde oɗon jarlo oɗon jaafo bandiraɓe ha semaine prochaine tawa ko moggiyanke goɗɗo so jeyɗo ñaawi on jarama